weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to a woynata to jingue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lobbudu barogala to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to seyel huuto to diabal julliji kon takkusan juula ha e nder galle amadou tijane thiam to likseba gorgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie altine hande nogas naya lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ko ñalawma jeunesse ñalawma inniraɗo jeunesse e ñalawma cadre uji e nder département mo likseba gorgol kala jamma ñalawma hande o noon ñalawma hande o wuuro ngo fittama ma leɗɗe lore kadi e jamma hande o ma advise e Abdoulaye Ndiaye cifti e daari ma jirwina jamma o hano hannirtani to leydi Sénégal Idrissa Seck o holliri tigui e nder conférence makko de presse mo sakkiti wadde o holliri tigui wonde o démissioni ha laaɓi e ardade catala bitegal CECE kadi o holliri ma yimɓe makko ɗiɗo taw ko ministére uji tawateɓe gouvernement Macky Sall ma mbat démissionné altine hande o gam heblanade ko fate sungoji hoorejo leydi yagal to leydi Maroc duwana mo leydi Maroc teɓima 5 piccal 4 tonnes taw ko drogue mo hinde cocaïne to kaggulade to le kaggulade tanché to leydi Mali to manja ha to Kucala toon noon ko ex député woni mennoɗo wonde député nder leydi he bifta toon omo wiye Abdou Mayga ko sehila Shukel Kokola Mayga hoore jagorɗo leydi ndi o bifta ko nder juma to leydi Burkina Faso militaire uji ɓorniɓe tiniji militaire uji mbaɗi jangu mumen e nder wuuro wiyetego Karma ɓe mbaɗi toon fodde kene qime ha capanɗe jeetati neɗɗo taw ko civil en woni jamboreɓe to leydi Kenya ko nogas e go goski taw ko goskiji kesi jiitaɗi e nder jiitaɗi taw ko jeeyaɓe diine isayankoɓe ɗi jiita noon ko nder boowal ngala woni terrain pasteur goto biteɗo Paul Mackenzie to leydi Soudan leyɗele kewɗe taw ko leyɗele mawɗe puɗɗima artirde ko yimɓe muɗumen tawatanoɓe e nder leydi he kabaruji men jolam jaɓeri manja ha to leydi Chine to leydi France ha to Palestine bisimilla moon e ketki otodirte joni joni piren pacciren. Ceerno Jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa Ceerno Jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari Ceerno Jibisi holliti an jogiiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannungal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire Ceerno Jibisi ma heɓen kollaɓi Ceerno Jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen Ceerno Jibisi no humpiti Ceerno Jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa Ceerno Jibisi ne jogui leɗɗe bittade cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi Ceerno Jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kami liggiyaji bonɗi kala Ceerno Jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi Ceerno Jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde Ceerno Jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere uguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA jaɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe Ceerno Jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e Ceerno Jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko Ceerno Alassane Sy on ne kadi ko gollodirɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222
32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena kala rafi mon jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkordinoro ari ko wallude ena e safrude ena ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo AVC jogui karƴak yiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkoɗoyade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teya ko ha kono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.gorelteya.com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tongoɓe gorel teya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00223 79 23 74 88 so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya e jeese men dañen jama ceerno Mouhamadoul Moustapha Sarr laaɓaɗo listihar jaaruɗo lasrari kumpitiɗo longal ɓayre dañal aduna gittowo humre pewnowo dewle gilay ɗannugal ha yen jeego caɗele gorago caɗele ɓesgu ñabbuji goɗɗi ɗi seyɗani mimiri neɗɗo pop ceerno Mouhamadoul Moustapha Sarr holliti ene humpiti hen ko laaɓi ceerno Mouhamadoul Moustapha Sarr ene tintina dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe kala hande o omo tawe to Nouadhibou Dande Maayo kala nanannoɗomo ene yiidemo to Souwayrat to Nouakchott to état ji goɗɗi taweteɗe nder leydi Mauritanie kala hande o naati Nouadhibou Dande Maayo holto ceerno Mouhamadoul Moustapha Sarr tawete o tawete koto leegala Sarel Nakhayli walla tawamo to Carrefour Potokoura walla mbiya Carrefour Bagdad saari ha ɗon tawete ceerno Mouhamadoul Moustapha Sarr laaɓaɗo ƴeewgal sa yiɗi jokkodirde ceerno Mouhamadoul Moustapha Sarr mbatta ko 41 86 05 43 walla mbaɗa 020 22 62 05 walla ni tongodire hidi Sénégal ne waɗi WhatsApp hay 41 ne waɗi WhatsApp mbaɗa 77 605 53
06 musidɓe tedduɓe Nouadhibou Dande Maayo Mauritanie ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr e dow moɗona kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original jiwɗo tonto leydi France taw kadi an gonɗo e mahango gila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko mahatona son jokkodiri comptoir français d'électricité mawon keɓe hen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d'électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d'électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kolonne kadi lampaji et ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo waddilme galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d'électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma frigoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d'électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d'électricité e dow meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas nayya lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men seeɗto Abuu Bah hono no mbiruɗen gardiɗi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudortoɗen to lycée ba gorgol altine hande nogas nayya lewru avril ko ñalawma inniraɗo ñalawma jeunesse e ñalawma cadre uji lycée ba gorgol kala ko ñalawma kewɗo fayida no fewi kewɗo gartama wonande wuuro ngo ko ñalawma pitte ko ñalawma lorgol nedde ko ñalawma kadi ko fati culture sukaɓe wuuro ngo noon rewɓe e worɓe safalɓe e haltoreɓe kala jalti nottima hen mbaɗi golle paydude no fewi wuuro ngo fittama ha laaɓi guila indira wuuro ngo ha e nokkuji taw ko gaɗa wuuro ngo to bilisaji kewno yuppede ko quatre plage uji kañumen tigui kiifi ɗum mbaɗi jowe camion ngaji gaari carsi ɗum mbawi weddoyade ha to ɓuuri woɗɗude e wuuro ngo kikiɗe hande o noon jaɓɓugal ko fati artiste walla mbiyana ko fati e nalanke dowluɗo no fewi taw ko nalanke jimawo kelme biteɗo advise ene tijja jaɓɓugal makko kikiɗe hande o jamma hande o noon ko jamma culture ko jamma pinal gam yidde weltinde sukaɓe ɓe ko jamma tigui mo advise ɗamni wadde concert mum tawa wondani e biyeji ko gratuite ko noon kadi hono Abdoulaye Ndiaye mo cifti e daari e diddal mum enen jogini wuuro ngo kadi ko fati surprise mawɗo no fewi saabu kay eɓe ɗamni welnude jamma o hano hannirta ni dendagal ɓesgu lycée ba kala eko taari ɗum ene bisma e ñalawma he taw foof noon guila ko fati fréji ɗi foof ko cadre uji wuuro ngo kañumen mbaɗi ɗeɗon golle gam weltinde ɓesguji wuuro ngo ha joni kabaruji men
ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi ndi kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral hakkude leyɗele hono Mohamed Salem Wula Merzouga holri alleda hanki o wonde temedere nogas Mauritanie naɓe wurnoɓe to leydi Soudan wurnoɓe to leydi Soudan ma wurnoɓe to leydi Soudan gartirama to leydi Arabie Saoudite gartirama to Arabie Saoudite gam wawde joni ciyade toon ha diwa oɗo saaha joni saabu leydi Soudan ko pelmodiral mangala woni toon ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni jeen ha to likseba gorgol jabɓoɗen musidɗo men sehil men hono Ndiaye Abdoulaye Ndiaye mo cifti eddari ko jewtuɗen makko ko fate ñalawma hande o. Waaleykum rahmatullahi Abdoulaye Ndiaye mo cifti eddari aɗa tawe ɗo hande nder wuuro men likseba gorgol wuuro no kewɗa wiide wuuro Seydou Baba e Yero Baba tawa kadi notiɗa koye ñalawma inniraɗo sukaɓe e cadre uji likseba gorgol holno jiɗɗa ñalawma e holko teskiɗa ko golla e ñalawma e holko ɗamni kadi golle ñalawma e holko joganɗa population e jamma hande o. eyyi Ghalii Abuu Bah ko ardi fof ko weltade ko caggal nde jettuɗen Allah aɗa andi gonɗen koye wuuro Seydou Baba ko wuuro ganni kadi ko wuuro yontaɓe ko wuuro kadi fina tawa e sikki ala hande eɗen ñalli wuuro ngo kono en jii golle tiɗɗe hande e ngoɗo wuuro tawi ko ñalawma sukaɓe e ñalawma sukaɓe o noon hande ko pitte ko laaɓal ittude kurjuru ko fewani e nder likseyɓe ko welama mawɗo sukaɓe rewɓe e worɓe ene daari ene mbarña ene tampana nokku mumen gam laaɓal nokku o taw kadi ko ɗo jeeya kadi ko ɗo jibina yidde ganduɗa mo ɓamtude wuuro ngo jogo yiyande jogo laaɓal jogo ganduɗa hoore ma ko wiyete ko image baɗɗo fayida ɗum noon kamɓe ɓe mbaɗi ballal participation mabɓe c' est à dire e développement e nder leydi e nder nokku o e nder diwan e nder nokku mabɓe likseyɓe ko wona ɗum ko ñalawma wiya ko ñalawma foftere ko ñalawma kadi lorgo leɗɗe tawi eɗen gandi awde leɗɗe e nder leydi mum e nder nokku mum eɗe jeeya ko hunde kadi ɓamtore ko hunde kadi ɓeydore e ko wona ɗum ko caggal ñalawma o ene waɗi kadi foftere kijiɗe o so yimɓe gottima kadi ha juuli futuro haqqillaji hoto jogori yaade sawde ko weltinde sukaɓe ene jogui ko poftorto ene jogui ko ciftorto o mo ganduɗa ko ambiran mangano gorko mo cile leydi hammadi mo ganduɗa ɓurɗo leydi jamanu mum adavayeuse hande noon ko kanko fadaɗo mo ganduɗa ko baɗɗo e rap wonko ɓeyde rap ko ala e rap mo rap muɗum noddi fuutankagal noddi gendiyankagal noddi jokkere endam baɗɗo kadi réalisé ko heewi e nder jamanu o hande noon mo yimɓeɓe nananno woni yiiɓemo woni hen ɓe meeɗa yiidemo holko jeeyi sabama ko garangal ɗo weltinde ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa jiyamo o yiiɗumen tawne heddo e tariki ene windire bindi kange kalis hande noon ko advoyage hakkude muɗum e sukaɓe likseyɓe gorgol ko wona ɗum ko so tawi fuutankagal noddama fina tawa noddama ɓe mbi Abdoulaye Ndiaye mo cifte daari Demba Baba ɓe hetta hen caggal hande noon ko troupe cifte daari kolli mum ñaañude muɗum e baggi mum e ñaañude muɗum e fina tawa mum foof ene gardi e ko kala kene duusa fuutankagal oɗo jamma ɗum noon Abdoulaye Ndiaye mo cifte daari mo radio Mauritanie kañum jogori hufde galle ɗe to banggue micro kadi enen duusaɓe to banggue kolli e to banggue gaaci jamma hande o noon ko jamma jogoɗo windede tarik emin gari emin kebli gam wawde yaadude e mabɓe e oɗo saaha kadi cadre uji likseyɓe jiiɗo wimo e baba jaggodirɓe yiɗodirɓe ɓe mbaylani jikkuji ɓe mbaylani fina tawa ɓe mbaylani baɗi mumen mbaylani ɗemɗe mumen gari rendude sukaɓe gari gam yaadude e wuuro ngo gam ɓamtude wuuro ngo ɗum noon cadre uji likseyɓe gorgol e kuuɓal ɓe jarama saabu neɗɗo ne wawi dañde gueɗal walla yonte dañde saaha yiya banggue goɗɗo kono kamɓe ko ɗo ɓe jeeya kadi ɓe gandi ko kamɓe hande ko saaha mabɓe ko jamanu mabɓe ɗum waɗi sababu ɓe ɓaadi nokku o ɓe gari kadi kam dusde sukaɓe e dusde koye mabɓe e dusde kadi nokku mabɓe jeeya ɓe mbaɗa hen kamɓene e gueɗal mabɓe e oɗo saaha. Abdoulaye Ndiaye a yi oɗo pejom gaddaɗo ko pejom déplacenoɗo ta nokshot nawa to jowol e saaha no président de la république jaɓɓete ko on adda ɗo hande nder likseyɓe gorgol sabu weltini sukaɓe eɗen gandi adverse mbiɗen ko acteur mawɗo walla ko artiste mawɗo ko kalis kewɗo foti addude ɗum en jii a yiɗi ɗo engine uji woni ɗiɗo benuji a yii ɗiɗo gandanɗa hoore maɗa caterpillage gaddaɗi ɗo ne kiifa a yii fereji mbaɗaɗi hen ɗi foof kadi mbiɗen ko cadre uji men walla ko goto e cadre men walla cadre uji men daari mbaɗi ɗeɗo golle paydude no fewi hol erago erɗa sukaɓeɓe faadi e gandanɗa ɗiɗo cadre uji kañum so tawi wuuro ene jogori malede
wuro so tawi ene jogori malede ene jogori dañde gueɗal ɓe dañata yontaɓe ɓe daña cadre uji so tawi wuro wuuri ala yontaɓe ala cadre uji ala yiɗɗo nokku o maya ligse ba noon dañi woni dañi woni ɓe meeɗa holde yontaɓe ɓe meeɗa holde jamareɓe ɓe meeɗa holde seremɓe kono yamti hen ɓeɗo noon hande dariɓe yo galaderuji kiifoji beenuji ene mobbo kurjul ene beddo banggue goɗɗo e oɗo pojum mo mbiɗa to président ji ngabbata mo ganduɗa hande ene nawe e nokkuji tiɗɗi kono hande rondede e balɗe 4 hande balɗe 5 pojum wone monte ene ronka yo gas filuji muɗum e iskileji muɗum e tappiji muɗum e leɗɗe muɗum e jamɗe muɗum e suudoɓe muɗum ɗum ɗo foof ko image joɗɗo jogorɗo yaltude e nder tarik jogorɗo yaltude e nder histoire ligseba holko waɗira ɗum oɗo artiste biyeteɗo mo ganduɗa ko advice pour ha wawa ngabbude yiya hoore muɗum no foti yirude hoore muɗum ni tawi so arama yimɓeɓe jiiramo no foti yirude mo ni ɗum noon ɓe teddini advice saabu hande mo fada kadi oɗo pojum ko pojum poɗɗo haltede ko poɗɗo kadi sinkede so tawi kadi ganduɗa hoore maɗa ɗum ɗo foof ko moyen ngaji garangal hande oɗo star mawnide wuuro ngo hande réseau sociaux fof nana kaala garangal makko ɗo tawi sukaɓe ligseɓe fonnoɓe taccude maaji fonnoɓe wadde biyeji mumen kadi jahani jiiloyomu o ari ha ɗo tawi kadi aɗa yiyam haydara namdeke ummo galle moon ɓorɗa paɗe ma gara jiiya fof koko hebla holɗum yo welanma tan heeɓ sukaɓeɓe ganda e yimɓe mo cadre uji ene jii ɗumen pour weltinde ɗumen pour hokku ɗumen gaɗal mumen oɗo saaha jarama Seydi Dia golle ma jooɗi peewi ko musidɗo men hono Abdoulaye Ndiaye mo cifti e daari tawteɗe e oɗo saaha joni e nder ligseba gorgol ɗamiɗo yoɓɓinde jamma hande o welno ɗum ha weela habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jen to ndaw ko wuuro tawtengo 17 kilométre hakkude mum e Magama wuuro ngo noon jaƴanoma ñande 11 jamma 11 ene wiyata 12 lewru avril gonɗen ɗo ko hendu to yanno e mabɓe toon hendu ɗu noon sa bima ha kuuɓeje kewɗe taw ko kuuɓeje ɓakke murɓinoma toon e leydi ko noon kadi caaleji kewɗe jani toon yimɓe wuuro ngo noon kolleri guila kay oɗon tana waɗi fayde oɗo saaha joni hay laamu goto hay neɗɗo laamu goto ala moɓe jii toon wona kay autorité ji départemental wona autorité ji régional hay goto ala moɓe jii hen ɓe kolleri noon hay sinno kay hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum waɗino noon yimɓe nayo barmuɓe hen taw ko barmanɗe musɗe ɓe kolleri hay ɓen gañiɓe ko kamɓe kay mbaɗi peeje mabɓe heɓe mbawi nawde ɗumen to cuuɗi cafriɗi ɓe cafri ɗumen taw ko moyenaji mabɓe tawa wondani e ballal laamu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aljuma ɓennuɗo o woni tigui ñande ñalawma ñande julde korka nde caggal kay nde hoorejo leydi ndi Mohammed Cheikh la Ghazali caggal nde o ummi pumiragal kay to jama to fumoyto noon o waɗi jillu makko e nder hôpital uji ɗiɗi tawateɗi e nder Nouakchott ɗina hôpital uji noon goni hôpital national woni hôpital mawɗo o wondude hôpital mère et enfant nayumo to noon ko salminoyde e juurade ɓen ɓe cellani taw ko oɗo saaha joni ko tawateɓe e nder ɗiɗon cuuɗi cafriɗi to hôpital national noon hoolejo leydi ndi noon juurima toon o salmini kene wona 4 neɗɗo ɓe sellani taw ko entriɓe e nder oɗon hôpital so tawi ko to hôpital mère et enfant to noon o wawi juurade e salminde kene qimen ha yimɓe nogas taw koɓe cellani o rokki yamirore noon ɓeɗon 60 neɗɗo kala woni 4 to hôpital national e yimɓe nogas ɓe o juuri ga to hôpital mère et enfant o rokki yamirore kayya mone mabɓe kala nde rokkete enveloppe taw ne waɗi 100 ujunere e Khalisa Ouguya o rokki kadi yamirore kadi ndeɓe mbaɗante o rokki kadi yamirore o jokkiɓe yamirore kadi ndeɓe mbaɗante ha tengti noon e ɓen ɓurɓe jojjude woni ɓurɓe miskinade ɓe ne mbawa tigui waɗanede carte ko wiyete carte assurance maladie woni kanam beele kay ne mbawa hebde safaruji mumen hano hannitni hono nguɗo jillu noon meeɗani wadde e nder leydi Mauritanie saabu kay ko jillu saabu Allah hollirde kay hoorejo leydi ndi hollirde kay ɓattade ɗum population ɓesgu leydi ndi hono nguɗo jillu mbiɗen hono nguɗo jillu meeɗani wadde e nder leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi kadi waɗi jillu ngu noon ko o waddi jillu ngu koye jagorgal kalfinade ko fate cellal aadi hono Mokhtar Wula
hula dahi wondude directeur cabinet makko e wondude président wondude directeur cabinet de la président de la république hono Ismaïla Wula Cheikh Ahmed e directeur général du protocole d'état hono El Hassan Wula Mohamed ha joni kabaruji men demgal pulara to mato leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden nyande alarba sappo jeenayi lewru avril gonden du duwana mo leydi Sénégal be tebima ko wiete les ailerons de requin woni tigi le ko liddi requin ko lumbirto ko annama bibjon konni dim non tawane taja e rekeji ha wayno leydi be tebima dum ene lira kayen e be tebi dum non tawa kadi ko gede kadade yeyede e odo ha joni be tebi dum ko dow lawol hakkunde Dakar faade Saint-Louis ko dum non ko be kolliri non jaru odona marchandise non ene gime ha capande ha temedde nayi sappo jeetati million ta ko France fam ko kanyum non e dum pesa ha ujunere temedde jeegoma kilogram ko din woni koliji dibe tetti e jure be don ta ko wadobe trafic de do gede kadade yeyede ndira lidi he koye ndina mbadi kadi koya ndina mbadi kadi duwana tebima ko wiete fo médicament woni médicament ɗi ndewani lawola médicament ɗi ndewani lawola ñara mum ene guime hano gas joya million taw koye ko France fam hena mercedes kewde noon ɓe keeɓi ɗum koto keɓe mere teɓande jaru mum noon ko teɓa to keɓe mere to jaru mum ene guime ha sappoya jeegoma million taw ko France CFA sappo nayi koliji goddi ɓe jaru men kon million ngaji jeenaya ɗina ko douane mo Fimela kanyuma tebi duma duwano kadi be koliri wonde be tetti temedere capande joyi kilo droko ta ko chanvre indien to non ko brigade de Tambacounda ko kanyumena yiti duma tetti duma ha joni ko leydi Sénégal kedoden aleda hankio yimbe jeyabe e benna bokku yakara ta ko section Matam be mbadi conférence mabbe de presse hollide mette mabbe no feewi ko fati dupugol galle Farbangoma aljuma bendudo e saha manifestation bannodo tongoro no biteɗo Momo Ba e yaadi moma ardiɓe conférence o ɓe kolliri tigui ɓe kolliri noon jangole galle Farba Ngom koko heblono woni ko prémadité saabu kaya seppoji ɗi ɓe kolliri kadi Farba Ngom ene jogdi kaya koddigal moƴƴere e ɓen to galle o tawteno koddigal moƴƴere woni mumen to ɓe noon wadɓe ɗiɗon seppoji noon walla heblaɓe tigui gam yidde wadde ɗiɗon janguji e nder galle o ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe kolliri kadi wonde kay ɓe mbattu tafde gomuji taw ko renoɓe ko wiyete tigui leader uji mabɓe politique e jeyiji mumen ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal keddoɗen to lewruji men ɗemgal pulara ha joni to leydi Sénégal ñande aseta ɓennuɗo Idrissa Seck hoorejo landa rewmi o waɗino conférence makko de presse hollide kay wonde kay ko candidat gam yidde garde candidat gam yidde wonde hoorejo leydi ndi e sungoji tijjani en 2024 e nder conférence kadi holliri wonde o démissioni ko fati kay e gardigo catala bitengal CE o yalti ɗum o yalti kadi haalaɓe e diddala bitengal coalition benna bokku yakara o haalani ɗon tan saabu o wi wonde ministre uji ɗiɗi taw ko yimɓe landa makko tawateɓe oɗo saaha joni e gouvernement Macky Sall ma mbaɗa démissionné ma joƴin tigui ɓataki mumen démission altine hande o ɓena goni biteɗo Yankoba Diatta on ko ministre des sports wondude Ali Salek Diop on ko ministre de l'élevage Idrissa Seck noon holliri wonde kay forsani ɓe kay ko fati démissionde ko namdaɗe ɓe kay kamɓe ɗon koye sagoji mabɓe ɓe kollir tigui wonde koɓe démissionnoɓe gam yidde kay wallude Idrissa Seck no heɓiri e ɗiɗo sumgoji ta ko sumgoji hoorejo leydiyankagal tijjari en 2024 ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni hono brigade de recherche mo Keur Massara ɓe teɓima e juuɗe o grade goto taw ko dadiɗo mo martaba towɗo mo kalisa kewɗe no fewi taw ko kalisa moƴƴani ko wiyete billet noir woni halis mo suwata o lawƴede o grade o noon ɓe o grade o noon nanguira tigui ko o nanguira jaaru ko halis mo nanguira noon jaaru mum ene qime ha 1 milliard taw ko franc CFA kanko o grade noon caggal nde o nangga o haali haaluji kewɗi ɗi ndewani lawol so wona kay ko sakiri haalde jiwide kay o natiri e ɗum ɗon tan kay ko wasdemo jogademo caɗele to banggue haalisa o yeeso équipe yeeso enquête uji ka holli ɗum noon taw ko yeeso waɗoɓe enquête o oɓe kolliri noon e oɗo saaha joni
kanko o gradé o wondude e complice aji makko kala ɓe mbiyama teeɓa ɓe mbiyama teeɓa ɓen complication ɓen noon taw ko wiyeteɓe c'est complice woni tigui ɓe gollotto hen goto ko agent de poste goɗɗo ko étudiant tataɓa o ko technicien de son e technicien gollotoɗo e groupe de presse goto kamɓe kala noon e oɗo kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teeɓe mbaɗama e mandade dépôt eɓe paadi toon ñawore mabɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to Ziguinchor noon koko yurmini waɗi toon ko cukalel dewel jarawel duuɓi ɗiɗi kañum tigui jarawel duuɓi ɗiɗi biyetegel jeeju ko kañum wujjano nawa caggal ɗum kadi wedda e nder fosse septique ko Allah faabingel noon ngel yiita tawa e ngel wuuri ngel mayani enquête jaaƴo noon udditama hen beelen ande wadɓe ngal ɗon gueɗal ha joni ko Ziguinchor keddoɗen jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi taala wa barakatuh Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garaɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeytengo to e palol dane maayo ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mama Sili omo wiya bandiraɓe ɓe ummatul islam yo on julmo wuuri yo Allah hokke wattude saaha mo wuuri omo habra yimɓe ɓe noon ko ɓuuri wonde hande goƴe makko yo yimɓe fof kawri e konngol la ilaha illallah ɓe kawre e konngol Muhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deftere Allah nde ɓe kawre e sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam ɗeɗo luure lewru ndu omo ñaagui kamɓe fof yo yimɓe ɓe ƴewto e koyemen goto fof huula Allah rutto e hoore muɗum yimɓe ɓe gona gotum ɗiɗo commission ngaji eko wona commission ngaji fof konngol won yo won gotum yimɓe ɓe fof ko l'islam o addi en ɗo ko l'islam liggortoɗen ɗum noon ɗeɗo luure omo ñaagui yo yimɓe jooɗo jewtide ɗeɗo luure jarani omo duwono dennangal ummatul islam surtout ma noon e leydi Sénégal surtout ma e leydi Mauritanie surtout ma e dennangal leyɗele julɓe o waɗani kertunal fof omo du hayɓe gona julɓe omo duwono ɗumen so en garti ɗo e kabaruji meɗen jeeyten ko to e département Sédhiou ina wayno dey hecci hanki holɗum cumu musngu waɗi toon nguɗo cumu ngo waɗi to wuuro wiyetego hole ngo ɗo wuuro wongo ɗo e département Sédhiou wuuro ngo de ina wayno sumi tan ha laaɓi ko galleji ɗiɗi gonno ɗon ɗum noon wona woppane haydara wuuro ngo wiyete ko Sawadi kanko oɗo malan seydi o holliti cumu ngu are mabɓe ko waktu inir ala mayɗo hay goto noon kono waɗi pucci tati cumɗi hen pucci ɗiɗi maayi hedde puccu goto waɗi nayyi ɗiɗi cumɗi ɗinne kadi maayi ina wayno fodde sakuji nogas gawri lappanodi e guerte tata largui ina wayno kadi o wi saguji tati maaro ɗinne kadi gasi ha laaɓi ɗum noon eɓe ñaagui balla sappo pompier noon yaawi notade ummade Sédhiou arde yaawi notade hen kono noon ndewno ko tibaji huɗɗo gasi ha laaɓi holko addi oɗo probléme hakkude suka debbo e suka gorko wona eɓe ndesodiri mataw luural woni hakkude mabɓe kanko suka debbo o ƴetti doctotal o weddi e dow suudu he ɗum ɗo de addi nguɗo cumu ɗum noon ala koye dena hay hunde ɗum noon yo Allah hananen oɗo musiba weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kébé jooɗi ɗo e nder Zik FM ina hokka kabaruji jokkodirde e Ghalii Abuu Bah e dennangal hettoɓe weltare TV yo Allah ken walde e jam Allahumma amina Seydi Kébé golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor mbaɗen crochet to leydi Maroc hono police halfinaɓe nden ka ekkisal ɓe leydi Maroc ɓe kolliri ɓe teeɓima ñande aseta ɓennuɗo o to kaggolade Tanger ɓe teeɓima toon noon kono tonuji 5 piccal 4 taw ko drogue mo hinde cocaïne ɓe tawi ɗum noon koye nder camion goto ponnoɗo faade to Espagne chauffeur camion noon taw ko tawama ko Maroc najo omo yara duuɓi 4 nayya e joya omona wiyateɓe oɗo saaha joni lasmoji jaaji ene mbaɗa e makko beele kayni ande holto ɗiɗon marchandise uji ɗi ummi e holtoɗi paano ha joni habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali paaɗena koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama ɓe mbaɗi opération mabɓe patamle miijo sara wuuro Mineka to rewo leydi ndi ko nokku noon gonnoɗo oɗo saaha kala e domination fedde witede état islamique ko golɗo kadi woni lawol garwanigol ko
armée leydi Mali ene waɗa opération e oɗon diwan sabu kay on diwan ɓuri wonde koye juuɗe ɓeena witege CMA woni coordination des mouvements de l'Ajwata ɓe nangi to noon yimɓe hewɓe ne feewi taw ko combattant joguitiɓe jeeyaɓe e CMA woni coordination des mouvements de l'Ajwata ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to Kucala ex député woni tigui men oɗo wonde député e nder Kucala o biftama e nder juma tawateka e nder wuro ngo omo wiye Abou Maïga noon ko patron société biteɗo Maïga transport woni société transport biteɗo Maïga transport ko alata hanki o no gase tati lewru avril sanga 20h30 woni 8h ene fawi hojomaji capanɗe tati jamma ko nden tigui o bifta e nder haɗon jamma kanko Abou Maïga noon ko neɗɗo dawrugol kadi ko ɓattiɗo Chukel Kokkola Maïga gonɗo hoɗo jagode leydi ndi ko tergal kadi manggal e plateforme biteɗo défense patriotique ha ɗo noon andaka taw biftiɓe mo andaka kadi holko ɓen biftorimo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni altine hande nogas nayi lewru seeɗto hitande ujunaji ɗiɗi e nogas tati ko jinde ɓurde mawnude tawtede nder Bamako ko kañum sumi e nder ene tawe noon nden jinde nde tawe e nder commune 4 mo district mo Bamako district mo Bamako to legal bitengal Lafiyabougou waɗɗani bamule legal Hamdallah ha hewɓe noon kolliri koye saha kay garmi gara hakkude dadiɓe e sukaɓe legal ngal ko nden tigui dadiɓe bendi garnatuji ko ɗina garnatuji noon kañumen jani e nder ndeɗon jinde de exploji ko ɗum saabi ɗuɗon cumo koninkoɓe faabu noon woni protection civil notisima hen ko ɓuuri yawde kaye nana cippira e cumo ngu kaya beele eɓe mbawa ñippude ɗum guila kay caɗele goɗɗe yantude hen koto leydi Burkina Faso to leydi Mali ha joni koto leydi Mali ha joni keddotoɗen to leydi Mali ha joni keddoɗen ñande asetta nogas ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ko jango waɗi e nder convoi taw ko convoi baɗo hufata ravitaillement armée leydi Mali jangu noon waɗi ko sanga 10h sara wuro witengo Mourdial dow lawol faade nara hay goto mayani hen kono waɗi hen barmuɓe jeetato ko avion ngaji koninkoɓe noon woni armée de l'air kañumen mbawi arde renfort mbawi kay riddude ɓeena seɓɓitiɓe ha mbawi yatirde ɓaawo ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder Bamako to legal bitengal Misabougou ko hélicoptère yanno toon ñande asetta ɓennuɗo o yani noon koye galle goto ñande asetta ɓennuɗo nogas ɗiɗi lewru avril ko hélicoptère noon gartunoɗo mission mum taw ko mission opérationnel ko kañuma yani e dow huɓere sara station Sahel sanga 13h woni 1h ñalawma koninkoɓe faabu noon mbawi notitade hen ñippude cumo ngu en keɓani bilan accident o noon ha e oɗo saaha joni habaruji men ɗemngal pulaar sen ummimata leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen sagataɓe walla mbiyana dadiɓe ɓe koninkoɓe leydi Burkina Faso mbaɗi tigui gueɗe kamtorinde ñande alkamisa ɓennuɗo e nder wuuro woto tawtengo to rewo leydi Burkina Faso ɓe jani noon koye dow ɓe gaari koye dow motoji e dow pick-up aji eɓe mbari kaya fodde ɓe mbari tigui wadde mangu ɓe mbari yimɓe fodde kene qime kene ɓuuro capanɗe jeegom neɗɗo koɓe jooɓi pittali men e nder wuuro witengo Karma e nder wuuro witengo Karma e nder wuuro witengo Karma yimɓe wuuro ngo noon kolliri tigui ko wara hen ma ɓuur capanɗe jeetato neɗɗo ta foof ko civil en hakkillaji mabɓe foof kadi nanggui ko joftigu wonde kay ko koninkoɓeɓe mbaɗi joftigu caggal kaya nde milituruji sappo wondude e sagataɓe capanɗe tato taw koɓe hinde VDP woni volontaire pour la défense du patrie woni civil en darti yirlitiɓe kay gam rende leydi mumen e gollotoɓe koninkoɓe caggal nde mbarno e janggu e nder wuuro witengo Orema ɗum noon hewɓe kolliri taw kadi gon wuuro waɗɗani Karma hewɓe kolliri ko koninkoɓe e ɓen witeɓe VDP kañumen mbaɗi joftigu men koto leydi Kenya paɗen no gasego goski taw ko goskiji kesi yitama ene ubbono e nder terrain goto tawa kadi ngal boowal jeeyi ɗum ko pasteur woni prêcheur biyeteɗo pasteur goto mawo diine isayankoɓe biyeteɗo Paul Mackenzie
pol Mackenzie non ko pol Mackenzie non ko nangaɗo gila ñande sappo nayi lewru avril gonɗen ɗum o dartude noon oɗo saaha kala ko wiide yimɓe yo koor nden hoto dartina koor ka hoto taji kay ha mbasa hen pittali men ɓeɗo mayɓe kala ene cikka ko ɗum yooɓi pittali men oɗo saaha joni mo tawe tigui e nder dumbirdu e nder niɓɓuru kayen losgoji jaaƴi nana mbaɗa e makko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Soudan guila aseta fuɗɗima jaltina gola e nawtude hoɓɓe hewɓe ha tengti noon e leyɗele mawɗe taw ko wurnoɓe e nder leydi Soudan Arabie Saoudite nawti kene qimen ha capanɗe joyo neɗɗo taw ko wurnoɓe e nder leydi he leyɗele kewɗe goɗɗe kadi puɗɗima e oɗo saaha joni artirde ɓesguji mumen koto leydi habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Chine paɗena leydi Chine holliri tigui altine hande o wonde puɗɗima artirde groupe gadano taw ko yimɓe mum wurnoɓe e nder leydi Soudan Chine noon ko partenaire commercial ɓurɗo kay woni numéro 1 gollotoɗo e nder leydi Soudan eɓe jogui toon fodde temedere e capanɗe tati société woni entreprise koto leydi France paɗena jagorgal leydi France kalkifinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele holliri tigui wonde ɓe uddi ambassade mabɓe tawateɗo to Khartoum lamorgo leydi Soudan ha diwa oɗo saaha joni woni jusqu'à nouvel ordre ɓe kolliri kadi wonde ɓe gartiri temedde tati e capanɗe jeetato e tato Français naɓe wurnoɓe to leydi Soudan e oɗo saaha joni gartinama to leydi mumen koto Palestine cakkitoɗen altine hande o nogas nayi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ko Palestine najo goto wara to nokku biyeteɗo Cisjordanie tawi kadi ko koninkoɓe leydi Israël kañumen jori pittadu makko ko felluɓemo kurala omo wiyeteno Souleymane Aissa omo yara duuɓi nogas musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta hen ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawno yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Saga Kébé ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on